eyyi ko noon tigui bandiraɓe yeeɓiyankoɓe Nangue TV on ji gonɗen ɗo koye nokku jangguirɗo leegal nere nokku jangguirɗo ɗo woni ɗo machallah on ji nokku ene yaaji waɗi ko kalas uji machallah on ji ɗo koye kalas uji he jeeya yo machallah ɗon he ko kalas uji he jeeya nokku jangguirɗo machallah machallah ene yaaji ene juuti okay winde tan ha tampe machallah alhamdulillah rabbil alamin inchallah ɗo koye ardiɓe golle e jeeya Baba Lay Sy ko Ousmane Sow non Baba Daouda machallah ɗo koye ardiɓe golle e jeeya machallah non Baba Lay artini min seeɗa e golle jama ka hay jangguirde ndu weltare moon hen duwaw moon hen bisimilla kay ala seeɗa Allah do ene welta ene duwa ene kadi ene welta e hugo Allah sababu seeɗa no woni c'est sababu ewo e Ablaye Walle kamɓe kadi ko neɗɗo tinniɗo ko sagata encore kam woni kala komo haala wiyata ko kawral e yamlore ɗon kadi andi tan woni waɗi en ɗo no waɗen ɗo kanko Ndiaye kam sagata kadi ko labɗo reedu labɗo reedu no wiira yo waɗir ni kam waɗa ni ko yata ni wiya ko waɗa ko ari tan kala ko joɗɗa duwa fof kese yiɗa fof kese ala wona jaam wona ñalawma ɗi gadda fof hoppere ɗum inchallah vraiment mi weltama no feewi kadi minen kadi ko yimɓe tan so belti tan min beltima eyyi so waɗi inchallah mi ɗamina kadi so jiyaɗo ma welta mi ɗami de mi ganda jiɗɗo fof welta inchallah machallah jarama no feewi Baba Ablaye Sy Baba Daouda enen ɗo e leegal nere waxtan wonde koye jangguirde leegal nere jangguirde nokku e ballal Alaji Ablaye Walle waldemo onon daari e golle ɗe ha jettima ɗo weltare moon hen e dogguji mumen assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh waɗi fof min calmini min juurima min duwonima kadi min beltima kadi min calmini Alaji Ablaye Walle min mbiyamo Allah jarama a jarama yo Allah yañano Allah julnu balɗe mo ɗiɗi battane yo Allah ɗaɗuma kaafe mabɓe dendagal sukaɓe leegal ɓe kam ala fof anni ko goto ɓenda ko wotere eɓe kawri e mawɓe e kawri e sukaɓeɓe wallahi koɓe jokkoɓe endam kadi ɓe kawri onon kadi Allah jarama on jaro tinne golle no fewi min jiyani moon so wona teddugal min mbawa haalde no fewi noon min calmini dendagal mi calmini Alaji Abou Ndiaye e dendagal jiggoto mabɓe foof onon Ousmane Sow en foof kono moƴƴi assalamu warahmatullahi taala wabarakatuh Alaji Amadou Samba Lo jarama no fewi jarama no fewi bandiraɓe beltima cifma anani ko mawɓe kaali ko banggue golle ɗe ano commission jeeniɗa bisimilla fayi sona yittirel tan yittirel no fewi mi tawno pulaar wi so dole donki yo dole keɓ kono won haaloɓe mbi ala goto wi koto acci haade donka yo taw so dirtoɗa dañama ɗum ɓuuri e yittirel no fewi tawde mawɓe ne golla e golle mbaɗe ni ene gardi leggal ene golla leggal golle mbaɗe wonde min gara kadi minen ɗo min sukaɓe maɓɓe ko bismiɓe min tawtore e nder golle he min kadi ƴeewe e golliteɓe golle ɗe ɗum ko yittude Allah no fewi kadi ko weltare amen no fewi saabu emin paami kamɓe kolli min laabi moƴƴere e banggueji foof ɗum noon emin jettala no fewi emin jettaɓe no fewi saabu eɓe jaajnani min eɓe kolli min kala ko gollete ko minen keedi yeeso ɓe kolli min ɗum kadi ko noon ɓe mbaɗi wona hollitan ɓe goppi ala koɓe kollu min kadi ɓe mbaɗiri on noon ɗum min jettaɓe no fewi eɓe mbawde wi kamɓe woni mawɓe kamɓe keedata yeeso e golle ɗe fof kono noon golle ɗe gara ɓe mbi onon sukaɓe gaare onon goni golloɓe golle ɗe hono woni gollirten golle saabu onon jeeyi golle ɗe ɗum noon en jettiɓe no fewi eɗen duwanaɓe yo Allah jutnu gurdam wadde hen cellal kadi kala ko gollaɗo so tawi tan woni julɓe ɓe beltima ko ɗum woni ko sohlan alhamdulillah saabu ko golleteɗo ko fof ko Allah e laari mum golliraɗo saabu baɗɗo jawdi mum o ko Allah e laari mum woni jawdi ndi kadi gollanteɓe ɓe ko Allah e laari mum tan fanda hen wadde so feewi moƴƴi tan en jettiri ɗum Allah no fewi en jetti baɗɗo o en jetti sabu weeɗi en jetti kadi jinnaɓe men ɓe yo Allah jutnu balle wadde hen cellal en jetti commission mo ganduɗa ɓurno takkodirde e masuŋ en ɓe woye Mamadou Dia en e wallidima mabɓe no fewi saabu soko Allah ɓe mbaɗi hen doole mabɓe ɓe ndewidima ɗum ha hande yettima ɗo ko yettoɓe no fewi machallah eɗen mbiya tan Allah jarama ɓe jarama tigui jarama ceerno Ousmane bandiraɓe beltima Baba Lay gonɗen koye leegal nere mi arta e ma mi watta kadi Baba Daouda ko leegal nere gonɗen
min namdoɗam ko waɗi fof holko andi ko addi inde leegal neer ha neer indira neer gartani ko ko kay teral no feewi ɗum ko anne ceerno andi leegal ngal won andinoɓe hen ko won winoɓe yo leegal yo yowi kunda ceerno ala joom leegal garani tan jomum garani nde Allah waɗi nde babaɗi ɗo hamon kanti hankadi joom leegal ɗe kadi en guiɗi ɗum neere en mbaɗi mawɗe leegal en mbaɗi mawɗe leegal en mbi hannde leegal a neere kala koɗɗo e leegal e ko neernaade kala koɗɗo e ko leegal neernaade koɗɗo leegal ko neernaade ɗum mbaɗa ummade sa waɗi leegal ka neernaade ni ceerno e ɗum min mbaɗi ɗum kadi ati ɗum ko imma ɗon wuro neere perɗon neere ngadɗon ɗo adda ɗo inna ɗum walla ɗum kay baaba nde ari ko baaba nde arde galle o fof min gotin ɗum o arani taw e 1980 garmi ɗo baaba mari nayi mo haalata haalgal ceerno o holde ɓesgu ceerno ko haalaaɓe o bandiraɓe ngari yiɗoɓe gaccata ha ila yobɓe ngari eyi o yannama leegal ngal noon mbaɗi hande mbimi hon leegal neere kadi kala koɗɗo neernaji wawi ummade yo jippo e gallugal neernaɓe aɗum galle ceerno mum jippanmo joni sen han kadi mbaɗi noon leegal mbaɗi noon galle garɗo fof yo jippo leegal neere galle tigi jarama no fewi Baba Dawda ko wasama ko ɓeydino kañum lawɗa nani ko Babalaye haali ko banggue leegal neeragal nde firtirani ko saabi kewi ɗum neere nde garɗon nde no wano hol hitande ko min kam min gari ɗon ko fait 71 mois fait 72 11 mois min naati ɗo wonɓe min tawi ɗo ɗo nde koɗi galle Makki Camen taw no hoɗi galle Ousmane Sowane taw no hoɗi galle Siraji Amna Sow taw no hoɗi kaali Lodou taw no hoɗi ceerno Hambeli taw no hoɗi kono leegal taw innaka nde Allah addi noon ceerno nde Allah addi baaba noon nokku o ko ceerno jeynoɓe nangatno hoore mum nde Allah waɗi noon Allah waɗi jinnaɗo o ari on saha ceerno on sanga jinnaɗo nde min koɗi o ari noon o wimo innira leegal neere to Allah e nelaɗo sabu siftordemo ɗo jinnaɗo makko ɗo dawi ɗo eyyi ɗum woni sababu alhima sey ko ɗum waɗi wi neere Allah o wi nokka dendagal mo Allah addi ɗo fof ko neere ala o ala fof ko gotum kadi neere kadi ɗo ko galle goto ko anniya goto e so ɗum yawti minen ko wiyete woni nal Amadou Samba sona min belti ɓeɗo sukaɓe yo Allah junno balɗe moƴƴen battan mabɓe wallahi wona wonde ɓe daari ɓe ko tinno gaɗo leegal ko kamɓe tan jiyata neɗɗo mo ala haydara ɓe ummoɓe mahana ɗum ɓe aminaki hay ndiyam mo sellani ɓe piya ɗum capanɗe ujunere ɓe nawa ɗum ha galle ngo safro ɗum noon sa min kaala ɗum ha ɓe tan weltade eyyi min ñaagui Allah kadi fodde sukaɓe wuuro ɓe fof yo tinno mbayno ɓe mbayni eɓe kadi eɓe nandira e mawɓe hen kadi eɓe keeɗi caggal mawɓe kadi keeɗiɓe eɓe umni ɓerɗe assalamu aleykum Baba Dawda weltanama no fewi machallah bandiraɓe beltima ɗum noon anani ko mawɓe beltima jarni ono sukaɓeɓe onne kadi holko jarnata mawɓe ceerno Amadou Samba min calmini min juurima min ñaagui duwaw min neldi duwaw sa yi sukaɓeɓe mbawi goɗɗi taw wayi hawru tan ko ardiɓe kawri so ardiɓe kawri tan sukaɓe ndewata hen eyyi min jetta Allah kam min jetta Allah min jetta galle Baba Doum guila e babiraɓe men ɗo min tawi ɗum ha maayi kamɓene kadi ɓe daari darde babiraɓe ɓe darino leegal ngal sukaɓe gari dari funde emin jetta Allah kadi darde Ba Abdoulaye e leegal he hoolade e leegal he ala ɓuɗum hoolede ko ari fof kanko waɗi ko ñaawete fof kadi kanko waɗi arrangement wiyata to nawe caali oto nawe ko mbaɗe ɗo kanko on min mbawa yobde mum Allah tan wawi yobde mum kanko e miñi en mawniki ko fof e wonde amo te baba am jammo emin daari hen fodde e leegal he emin jetta hen Allah kadi min jetta hen baba galle ba e Hadji Sy ɓen woni mawɓe sukaɓe min ɓenne kadi ene keedi kadi min de caggal mabɓe emin jetta kadi Ousmane Sow ko suka togos on noon daari hen fodde makko no baba makko daari noon ni ha wuri ha maayi o daari hen fodde darde baba makko minen kadi mbiya tan yo Allah ɓeydu ha heewa Allah kadi hokka kawral hokka cellal hokka udditare oɗɗo kadi yo Allah yoɓ baɗɗo hen ɓuuɗum wonani hen fof yo Allah yoɓ taw neɗɗo yiiɗe taw ara taw annima kono timi hen yo Allah yoɓ ha heewa Allah uddi yani hokka kawral ɓesgu madina fof kadi hawra no wini kadi minen sukaɓe ala min jeeyi ala min jawani biyaɗo fof oɗo wawa min mbaɗa fodde amen min mbaɗa kalis amen min mbaɗa doole amen ɗum kadi min ñaagui Allah ɗum kadi ceerno haalno min so jawri noon ma Allah hokku mum bone eyyi o wino min ma ar saaha son toppi leegal ngal so ɓurani ala ɓurogal walla ɗum kadi ko haali min ko min nani ɗum emin jetta noon Allah min jetta ɓe kamɓe min jetta Allah kadi min jettaɓe yo Allah moƴƴere yo ɓoydus min kadi ɓoydus min on fof jarama
jarama Babalaye weltanama no fewi jarama kadi ci Ousmane Sow jarama kadi Baba Daouda en jetti bandiraɓe kay kuuɓal no bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama